assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moon e ruɓinduji andile moɗon weltare min dañi huccide e moɗon oɗo subaka aljuma hande ko wiɗon tan aljuma moƴƴo malaɗo goto foof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe fulfulde foof hay goto woppaka serenɓe men jedditaka e lawol gotol calminama juurama bertama juuɗe ñagama duwaw yuppa e Sénégal e aduna foof ha boros oɗo wawa hollude en caggal subaka foof ko banimon debbo Aissata Ñayne wonde banum gorko Moussa Niang bisimilla ma wiinoma yattake en Almoudou Amadou Moussa donc mi salmini on bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ko noon gowirnan dañere wiide tetra chaque suba arde ɗo kadi holluɗon jaydeji leydi pinire min calmini on goto moon foto wawi wonde eno wawi wonnede kadi min ñaguima kadi yo taw on e dow jamma min mbi on juma mubarak amin hande Moussa Niang ko ɓuri tengtude hande ne tawi nder jaydeji koyɗe jokkere e namde ganduɗa ko hoorejo leydi Sénégal woni Macky Sall e on kadi mo dowla Niger Mouhamadou Issafou e nana iko fo ado ɓe juɓɓinno toon to Mali gam kay IBK e ɓesgu Mali ko wona ɗum koyen tawi nder ɗiɗo jaydeji kadi cimtol ngol ANSD ganduɗa kay ko basal ɗo e nder leydi Sénégal ko cimtol ngol mbaɗi e coronavirus ɓe garti hen kono kadi inde dulde tijande ɗiɗon jaydeji ne garti noon tigui Mali mamin gartu hen e gasirde gareten koye jayde Le Soleil udditadama jayde guindirde Le Soleil ari kay koye natal ɓeɗo hoorejo leydi Afrique woni Nana Akufo Addo mo dowla Ghana Issafou mo dowla Niger wondude kay Macky Sall hoorejo dowla Sénégal médiation moɓe juɓɓini to kay e dowla Mali gam kay IBK e ɓesgu Mali walla mbiyen kay e goomu M5 RFP ene wayno kay ɓe koliti ala ko gasi ha joni kono kay sommet ene ɗamina jonde wonde kay ene ɗamina ɗo e altine ganduɗa kay jonde ganduɗa ko CEDEAO kamɓe kay ɓe jotto ɗum noon ko wona ɗum noon o kay jayde guendir nde arti kay e ndema mango ɗo e nder leydi Sénégal ene wayno hayso tawi coronavirus wonko wayle kaɗon ndema walla mbiyen wonko wayle kay ngal ɗon coñal mango ɓe kolliti kay kamɓe jeynenkoɓe Le Soleil kina tolno kay sappo e goho ujunere ton kay mango yaltinama leydi ndi yeeyama hayso tawi coronavirus wonko wayli hen ko wona ɗum ko jeynenkoɓe Le Soleil garti kay e ndeɗo julde tijande woni tabaski 2020 ɓe kolliti kay koɓe ƴimi walla koɓe ƴimi cimtol waɗama ɗo e nder leydi ɗo e nder lamorgo ngo Dakar ina tawe ɗo temedere e capanɗe joyyi e goho ujunere taw kay ko jawɗi kay ɗum ɗon kay ta ɗum ɗo kay woni ko ƴima e jawɗi gonɗi ɗo e nder lamorɗi ɗum ene jeeya ko ɓuuri tentude e ko woni e nder jayde Le Soleil ko jayde quotidien tawri jayde quotidien ari kay koye oɗon médiation mo ganduɗa kay ko ɓeɗo hoorejo leydi juɓɓini ɗum to Mali kono ina wayno ala ko gasi e gardini bindol ɓe bindi hen chacun fait le malien hakkude Imam Dicko e Ibrahima Boubacar Keita on hoorejo dow le Mali hayso tawi goomu CEDEAO yeehin toon ina wayno kay fandare nde yettaki saabu ha joni goomu M5 RFP jaɓani woppude ha ko haala mum walla mbiyen jaɓani joƴƴinde kay ɗon kuure walla mbiyen jaɓani joƴƴinde kay ɗeɗon kuure ɗe joguino e jungo mum gam kay wadde dégagé IBK ina wayno kay hayso tawi ɓeɗon jeehin toon koyɗe ɗeɗon jokkere e namma goomu nguɗon jaɓani oppude ha joni ko wona ɗum noon ko e nder ndeɗon jayde hello mabɓe joyobo kamɓe Le Quotidien ina tawen haala ndinguilere e ɓesgu mum ha joni kay ɓe goppani kaɗon haala hakkude kay leyɗele kamɓe Babacar Ngom Sedima ko wona ɗum noon nder ɗon jayde kay arti e oɗon campagne mango ɗo e nder leydi Sénégal ɓe hayso tawino kala hitande ene ɓeydorno hikko noon waɗi baissé walla mbiyen ussima ha ken tolno e capannayyi e kala temedere nde jiɗɗa woni 40% des exportations ko kañum waɗi diminué walla mbiyen ko kañum ussi sababu noon ko ombros coronavirus jayde enquête koloski hande jayde enquête arti koye natal Ousmane Sonko e on hoorejo leydi ndi Macky Sall ɗum ɗon noon wonno ko gouvernement d'union natal ngal puɗɗino to e nder galle lamorgo ngo woni palais présidentiel ɓe koliti noon ɗum ɗon no gouvernement d'union oɗon ko hunde nde ganduɗa ɓeɗon opposition walla mbiyen landalundiɓe leydi Sénégal potani ɗum jeyde hay tumu goto saabu ko hunde nde ganduɗa ko wari landalundiɓe leydi Sénégal hande o noon hay nokkuɓe nanata e wiide docteur Maurice John hunde nde ganduɗa kamɓe kay Ousmane Sonko en walla landalundiɓe ɓe potani jaɓane ɗum hoorejo leydi ndi walla eɓɓore nde ganduɗa comme kamɓe fof ɓe potani rewɗon hay professeur Moussa Diaw ko kañum kay ko noon wi o président de la république ko kañum kay yooliɓe walla mbiyen ko kañum kay hattiɓe foddeji mabɓe ha koɓe cuusa haalde hay nokku ene wayno ha joni e nder ndeɗon jayde ɓe garti alhaali mango e nder leydi Sénégal ko trésor mo gonduɗa walla mbiyen ko ngaalu gonɗa leydi Sénégal ne wawi dañde hen ko ɗum woni e hello tato ndeɗon jayde l'enquête ko wona ɗum ɗo kay ɓesgu ndengguelere walla mbiyen ɓesgu leydi Sénégal e enquête mo pauvreté walla mbiyen basan nder leydi Sénégal e hello jeeɗude ndeɗo
ɗo jeyde enquête ɓe kolli hen kay ko capande jeetati e ɓesgu leydi Sénégal e kala temedere nde ƴettuɗa capantati e jeetati e ɓesgu leydi Sénégal e kala temedere nde ƴettuɗa ene guuri kay taw koye kala e subaka ko temedde ɗiɗi wonata kay dépense mumen walla mbiyen ko basal duumingel basal ngal ummaki ɗo jeyde Vox Populi ha joni ari koye ngol ɗon cimtol ngol ANSD agence nationale de la statistique et de la démographie ɓe koliti kay capantati e jeeɗiɗi piccal jeetati e kala temedere nde ƴettuɗa e ɓiɓɓe leydi Sénégal ene guure basal taw kay ko basal ngal ganduɗa kay ala to haaɗi ɓe kolitino ngol ɗon cimtol wonno ko hakkude hitande ujunaji ɗiɗi sappo e jeetati hakkude ujunaji ɗiɗi sappo e jeenayyi ene wayno ɓe garti hen kamɓe e ANSD ko kamɓe cimti ɗum ɗon ha joni noon basal yaltani leydi Sénégal e wiide mabɓe ɗum noon kay ene tawe hello dato e nder ndeɗon jayde Vox Populi ko wona ɗum ɗo kay ɓe garti alhaali ndinglere e guese mumen walla alhaali ndinglere e Babacar Ngom hayso tawino ɓeɗon kokkitnoma teneji mumen walla kokkitnoma leyɗele mumen yo ndem ha joni noon ɓe goppani kaɗon haala hakkude mabɓe Babacar Ngom mo Sedima ɓe mbi ko la vraie bataille commence maintenant en ndinglere haɗa nde ko joni fuɗi ene wayno wadde ala ko suwi gasde ko l'observateur addi l'observateur ina wayno ko heewi ene tawi hande nder ndeɗon jayde saabu kay ɓe garti alhaali ɓeɗon safroɓe ganduɗa ko huccide jomum baso fitan mum la cruauté de la mort ene wayno kay oɗon cafrowo walla mbiyen ko jomon bakkiliɗo e wiide takko basa oɗon sage femme o wi kay o heeɓi dépression walla mbiyen heeɓi ko wayle ngandi makko o defini hanguede saabu bon wone yimɓeɓe jimata taw kay ko gaare waylude walla mbiyen waynade walla mbiyen wonkoye tajje hankkadi ni ko kulol mawgol won tabi noon ɗum tagui noon jayde l'observateur e nder helle mabɓe tatapo ɗiɗon kongi tawen hay Ibrahima Fall médecin o wi ko wone gueɗe walla mbiyen wone ñawɓe so gaddama so tawi kay en taaƴi e jeesoma ene wona kulol no fewi ko wona ɗum noon kay ndeɗon jayde l'observateur e helle mabɓe jeenaba ɓe gaari helle mabɓe jeegoma ɓe gaari kay oɗo accident banno to yofo oɗon noon jooɓiɗo fitali ɓeɗo yimɓe tato woni chauffeur oɗon camion o holliti ala kay feere nde wowno wadde wasa memde ɓeɗo wadde ɗum ko ɗum tawere hen je n'ai rien pu faire pour éviter le carnage ko kaɗo ɗiɗo konguɗo simpien ko wona ɗum ɗo kay ndeɗo jayde l'observateur ali hello mabɓe jeeyoɓa e natal oɗo gorko joman tengade woni kay joman tengade o wiyete ko Abdoulaye Galgor mo Ndengler gorko daɗeɗo kay daadi wi kay Babacar Ngom nawata leyɗele mumen ko natal makko tawere hen hol histoire makko hol gonɗo Abdoulaye Galgor ɗum noon tawi nder hello jeeyoɓa ndeɗon jayde l'observateur jayde las rewi hen jayde las ari koye natal maître Malick Sall oɗo kay gardiɗo ñawoje walla mbiyen jagorɗo ñawoje ene wayno kay ha joni haalakani jokki walla mbiyen gueddere nden jokki hakkude mabɓe kamɓe syndicat ji sud juste ene wayno ha joni noon ala ko wayli walla mbiyen ala ko kesum e nder ndeɗon kaɗon haala hakkude mabɓe kamɓe sud juste e oɗon jagorɗo kalfinaɗo ñawoje woni maître Malick Sall ha joni noon ɓe mbi ko non respect des accords signés hay so tawi cifodiral ngal ha joni ɓe mbaɗi ɗum kono kay ɓe kolliti kamɓe jagorgal walla mbiyen laamu leydi Sénégal waɗani kay hormaki ɗeɗon kuule walla mbiyen ɗeɗon cifodire nde ɓe mbadduno kamɓe kay e ɓeɗon ko wona ɗum ɗon kay ha joni ne tawe hen alhaali ndeɗo julde tijjande woni julde taske pande e nder hello mabɓe jeeɗiɗo kamɓe kay jaynenkoɓe lasa ɓe mine les prix des denrées flambe ene wayno ha joni kay holko fuɗɗi ɓeydade e ɗeɗon kay balle guura walla mbiyen guura ko wawi sohlede walla mbiyen ko ñamate e wawi sohlede e nder ndeɗo julde ɗum noon en tawi ko dirawete e nder ndeɗo jayde las jayde libération ari ha joni koye alhaali Bibo Bourgi e leydi Sénégal ɓe kolliti kay kaɗon haala ma yettoye to e nder tribunal arbitral hay soɓe kollitino leydi Sénégal ene foti hokkude on biteɗo Bibo Bourgi 4.4 milliards mo copreji men CFA kono noon kay ɓe kolliti noon ɗum noon ene wawi ngakkude saabu créyi kañumne créyi cour de répression des enregistrements illicites ɓe kollitino kamɓe Bibo Bourgi kañumne hoore mum ene jogani leydi laamu Sénégal kene tolno kay 12 millions d'euros ɗum noon ko kaɗon haala tawete hande nder jayde libération jayde stade ari e natal Idriss Gana Gueye kono kay e Neymar Junior omo gorko Portugal ɓe kolliti kay hande woni final Paris Saint-Germain e wonanda Saint-Étienne woni final Coupe de France ko hande tigui sanga waktuji sappo e jeenayyi ko ɗum kay ɓe bindi hen e nder ndeɗo jayde ene wayno noon natal Idriss Gana Gueye ko kañum tawete hen e natal Neymar Junior ene wayno Idriss Gana Gueye kañum kay hande ne wawi ƴettude deuxiéme mum doublé e nder oɗon Ligue 1
française ha joni noon ene tawi hen natal gorko mo Bambali o woni Sadio Mané hayso tawi ɓe mbi ko tawi omo wawi wadde succédé Raheem Sterling e oɗon meilleur joueur mo FOA d'Angleterre ko wona ɗum ɗo kay natal Famara Diédhiou ene tawi nder ndeɗo jayde e stade ɓe koliti kay kanko Famara Diédhiou hokkama meilleur joueur woni petto ɓurɗo mantinade toon to Bristol City ene wayno ha joni Juventus ene tawi nder ndeɗo jayde stade hay sababu hanki noon wasdeɓe walla mbiyen raddeɓe walla mbiyen fiyedeɓe to e nder Udinese ko kay yo hunde nde ganduɗa ene wawno ngakkiniɓe hanki ƴettude oɗon calcio mo italien woni championnat italien ɗum ɗo ɓurno tentinde e nder jayde e stade Aissata Ndiaye non tigui Moussa Niang payaten koye uddide hello ganduɗa woni banggal gueɗe rendo e roɓindu jayndeli moɗon gueɗe rendo noon anomin kalire fuɗɗorde nde hande payaten ko toon to diwan mo Mali noon ene anda ɗeɗo balɗe fo dille nan toon ɗe ganduɗa ete ko M5 RFP mouvement oɗon ardi ɗum noon e gardingu Imam Mahmoud Dicko ɗum saabi noon joguiɓe e banggal CEDEAO ene jeeya hen garɗiɗo leydi meɗen ne woni président Macky Sall ɓe jeehino toon to ganduɗa woni diwan mo Mali e gardiɗo CEDEAO oɗo saaha ne woni Mahamadou Issoufou kamɓe noon ɓe jeehi toon gam yaade toon koyde jaam hakkude laamu ngu e ɓe ganduɗa kamɓe goni opposition o ɗum noon mataw réunion o gasi hanki kono aɓena parana kadi goɗɗum saabu no mbiruɗen joni ni tan ha ɗo joni Mali haare nan toon hayso ƴewtidama ndeya balɗe mo ganduɗa woni Soumaïla Cissé nani juuɗe woɗɓe walla mbiyen juuɗe ko wayno rébellion ha joni o yaltani juuɗe mabɓe Mali dal jiiɓima Moussa Mali jiiɓima terrorisme iko woyi noon hande kadi fawtima hen lundugol Imam Dicko o hollide kadi yo IBK wad dégagé yo ummo e pouvoir ene wayno kay ko hunde ganduɗa ha joni ko jiiɓoro hayso tawi hooreji leydi Sénégal e ɓeɗon woɗɓe jeeyaɓe goomu seeɗa o jeehino yuɓɓinoyde koyeɓe jokre enam ene wayno kamɓe kay M5 RFP ɓe jaɓani donc no ko wiite o ran deere kala ko opposition ne jeeya hen résistance sans obéissance wawa yaade kono kadi obéissance ala résistance ko hunde wonde kadi saabu wadde obéir loi ji e règle aji walla gardiɗo ene wawno wonde sanga subgoji daari ko kartal ma ko voix ma so tawi leydi natti yidde tan ne wawi gasde haalaɓe jomum ummo e pouvoir kono kadi duhoji ɗi hadde fitinaji e nder Afrique ɗum noon kadi ko hunde añade ko hunde kadi fonde waɗede évité ko hunde kadi ganduɗa bon Afrique foti diwɗo noon hankkadi ne donc wadde s'opposé wadde lundade salade ha falade ɗum noon ko hunde jojjude kono kadi ha addude fitinaji jibinde fitinaji donc Afrique foti ummade ngal ɗon dawal quoi non tigui Afrique foti ummade hen saabu hande ene jeeya ko ruttinta caggal Afrique woni ko way noon no min kalita saaha foof woni tan Afrique tawde koko wiya élection ji saaha foof ene ƴewtide aɗa ndeya balɗe diwan mo ganduɗa woni Gambie manifestation ji mbaɗi noon dañino toon ɓe mbiyete tawde gardiɗo leydi mabɓe wino ko watta ko duuɓi ɗiɗi walla duuɓi tati yo ummoye laamu ngu tawde timmi te ko kamɓe joƴƴinimo ɗon e duuɓi 5 walla duuɓi 7 ɗum ɗon noon ko muñde tan ha yetto ɗon tawde ko constitution fawi ɗum ɗon te constitution woni ko ganduɗa ko kañum woni loi ji leydi yimɓeɓe yo mbaɗat respecté constitution mumen so yonti jaaha beddoyo kartal kono so ƴewtidama Afrique à chaque fois walla mbiyen saaha foof heewi waɗede tan utiliser ko banggal force wiye yo président o ummo ɗo saabu liggaki mo liggaki o ko yimɓe jeehi gotani ɗum pawi ɗum ɗon hayso tawi kamɓe ɓe jaadani hen yoɓe mbat kadi respecté ɓe jaada e choix mo ganduɗa woni ƴettunoɓe carte mumen beddani oɗon hayso tawi a weddanima neɗɗo a yi ha ɓooyi a yi liggaki waddu hen muñal seeɗa mbadda hen respecté leydi ma e wadde kadi wasde dillinde leydi ma e wasde bonnude saabu sa bonni sa jooɗima Moussa haadema wadde haydara koye fewnude gaɗotoɗa taw ha para Aissata Ndiaye haali gonga français ɓe mbima le respect réciproque so tawi ɓesgu leydi ndi hokkani gardiɗo respect rek ene wawi tawn koye gardiɗo woni c'est que waddema promettre partout mbaɗa promettre partout ene wayno soɓe ƴama lefol laamu ene jaraniɓe haalde kala e konngui donc une fois soɓe gaari au pouvoir ɗiɗon promesse aji fof ɓe jejjira ɗum donc ene jeeya ko ganduɗa ene foti ƴewrede par ce que hande yimɓe natti ƴamirde lefol laamu walla men par des promesses hankkadi ne ko jomum gollor yimɓe fof jiiye
wadde so tawi hande bon ɓesgu leydi Mali danima wi yo IBK dégage yo umme pouvoir ɓe calima wadde sedde donc ko kamɓe e raison ngaji mabɓe kamɓe kadi gandi koɓe guurata e nder leydi mabɓe donc nak peloje ɓorani ummorade ɓe e ɓesgu leydi Afrique aroɓe hayso tawino bon kala e président ji jatton ɗi kala e président jatton ene oppi caɗele e nder leydi mum caɗele goɗɗe caɗele pauvreté ayi hande cimtol ANSD donc nak ko Afrique fof foti waylude jikkuji waylude comportement yimɓe fof gummo liggodo gotol mbaɗen gagné gotol bon Afrique woda no wayliri dal mais so tawi ni ne jokki tan partout e nder Afrique kala to jaada ko kareli hande sa yeehi Guinée c'est la même chose, Mali c'est la même chose, au Gambie c'est la même chose, la Mauritanie c'est la même chose, donc partout en Afrique en biyani crise aji crise o non ko crise ko social crise sociale woni holum donc mentalité ji don e engagement ji président ji don sabu sa digi mi kunda jodi mo premier mandat deuxième mandat troisième mandat min jeyani haydara donc alay sago besngule leydi mbade révolté ko dum non addi dedo cadele donc non so wada no médiation rek wada entente wada kaldigal kadi wada dialogue entre le gouvernement et le peuple donc en way dedo cadele ngaka non tigi odon dialogue non wonata problème o te Afrique kam eno foti jewtindede walla andede promesse kam e ko ganduda ko kanyum woni élection ji meden yaadi sabu a jewat Musa hayso yilade mairie ndiyata ko bi jiddo wonde maire candidat o ina wada promesse ganduda hay président wawa rondade dum don ne ko ganduda ete yimbe be hande nanni dum der koye mumen haysa jiwtindima débat dideji débat ji ganda ko hakkilantagal foti wonde e élection ji watta sabu sa jiwi ko wayno États-Unis ko wayno France hande candidat ji ne mbawi jojjinede woni namde kono non ko wayno leydele meden ko wayno ƴewtintake do ƴewtinte do tan ko hare e haalondirde kongodi ganda jodani a wadi noni a yehino to a artiga dum don hewe nder Afrique kono wana jodade o do haala programme di dendine PC ƴeewe holi hen burdo moƴƴude kono ko goto fo yo daro ne ƴattoto walla yimbe mum ne kala ga ko yodani dum don non en tant que ummaki Afrique Musa be gadda a débaji ganda woni débaji dide e no be mbatta ha Afrique yaare yeso e hade be wadde promesse be ganda keesuji leydi mobbe ko hattani e ko hattanani kono hoto woppu ha jodda ne pudda wiide o jodi be non walla fadobe mabbe keeso haydara ala hen walla wonnobe do be ko wadbe ni walla ko wattube ni wonnobe do be ko dum itti dum en don exactement hali jonjoni kongudi kanturudi walla gede de ganduda jodani dum non ne jeya ko wadi jabuliser yimbe walla ko wayli inde politique de e noppi yimbe par ce hande so wiama politique rek ma wod yirubi dum goddum walla jirdum négativité walla gondo jirdum te en fait yarani non so wadama définir ko l'art de gérer la cité holno mbatten peeje hande den baylen wuro ngo walla bamten wuro ngo holno mbatten feere ha kokkengo doole holno mbatten feere ha kokkengo yimbe mon fof taw kay yito hoore mum e wuro ngo taw kay ala cadel hay goto say xamne bon voilà so wadama diaboliser woni hankadine min sam woni adversaire ma walla wadi opposé rek donc wontoro ko kalaji galleji min jandita yimbe men pindere donc wonti godum quoi alandi yimbe men mbar way s'opposer mbar way wadde opposition wona wasa yaadude ma haysere taw ganduda kadi jamne dumi hakuni men taw ganduda kadi kaldigal men hakuni men hande so Allah hokkima min mbar way arde tiagal mi rewma fandar ne joginomi de mbar way addude dum wallidma e programme ma an jaaden taade tan ko Allah hokkuma mi rewa tiagal ma donc wonti godum hayso yi ha Allah hokkima min gondoromi hankadi ko wontra opposant mais gondami ko ennemi ko alande opposition e wonde ennemi c'est diamétralement opposé dum non non jaako wayli mbadi Afrique ene jaakari ko wawa hokuden dole so tawi ko ni rek on ne change pas les mentalités on ne change pas nos façons de faire ko ni tan worata ala to wayade non tigi fo mbaylen tigi gonki meden do min kadata e rubindu jayndeli modon ko tottude won aadi gongol ko bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno nonno e banum gorko Moussa Nya takara baba hedanno ene bangal caméra wo ko Ndeye Fatou Massaly Allah jaarama on jaarama kettogol